ladde ɗo natti wadde hay suurare nde fejjere kam ko ustare so nde hajaka ko halkare ɗo mamaji e coɓɓuji liɓate ko wirtare lambe men dikkima firtare ngam lewde laddeli ko boomare jomdurore en nguuri monare jeese e berde fof kewi sunare dande mayo wonti gesel wele piice ɗo ɗo waɗa bonijo jaɓɓate mawninte ɗo dartiyanke men salate ɗo ɗo tedduɗo yawate famdinte ɗo ɗo koye ho nanante jabante ɗo ɗo makoroji jiyate ɗo ɗo gongerante tunwinte ala ko dartal woppat fof koko jangtate nde jillimi dande mayo jimi ko mette ɗo toñange jaali ha wonti lepte ɗo neɗɗo ɗawa haɗa haycate so kunori ɓadima ɗon ko pette tawɗon ko jeyi jatiraɓe gila hay batte hande wonti jeyi arnoɓe ñolte feccatnoɓe keeri keddima e joote jeeri e waalo fof hande ko piilte biranɓe ɓe gure men no dute dari ko yo darti majje pirte dulli men konama lewama araneɓe kurlima jeytima dadiɓe no dawaɗi kusnama jeynoɓe gijama kulbinama kulol haɗata mayde hayso suuɗama dogdu dandata hayso diwama holito gande kaptorde suureyanama so cotti ko ñalade waɗɗima so yontaɓe ñawdani ñalaɗe jamfima